مولى كنون ديه كية سونا قل أرأيتم إن كان من عند الله فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل هذا آية هذه والله ووصينا الإنسان بوالديه آية لك تفنت تجوي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله حميم الله أعلم بمراده الله دي عند مويانه تنزيل كتاب جفوغل دفتر من الله أمري كتا الله العزيز بغدا كو بولدا لامو موم الحكيم نيني دا غولو ما خلقنا السماوات والارض من تغيران اسمان او من تغيران ليدي وما بينهما يكون حكم اسمان ليدي الا بالحق سوانا e gonga do wajira hanko tindinde gotin fago hattan Allah wa ajalini alajal sammal innal hadi asman leydi gasata darga dar walladina kafaru ben yeddubi amma unziru ga ko kulbinira muriduna ene durne anane ene kulbinira lefte ene durne bin walladina kafaru en be ganda ko yeddube amma unziru ga ko jertinira ko muriduna ene durne قل وي أرأيتم كبركم ما تدعون كنت وطن فامده ولا أرأيتم كبركم نون ما تدعون كندوتم من دون الله هونا الله أروني كلكم ماذا خلقوا كم من كبتك قال لكم كبتك من الأرض ليدي قال لكم كبتك يقول أرأيتم كبركم ما تدعون كندوتم من دون الله هونا الله أروني كلكم ماذا خلقوا هلكبتك من الأرض إليد أم لهم ما توبهم نوارد بشركون دندوغل السماوات تقو أسمانغو أربن دند الله دي أسمان الله تقو أسمان أمبال درمم الله يئتوني قدنا كم بكتاب دفتر جيبنان إن قبل هذا كو أدي قرآن توني حالدو أو أثارة ولا كد من علم إغندل قال أنا هبرا أدنوب سلدو كالتنكو in kuntum sadiqina bayde odon gongdi e ko biidon ko tawina gongdi kay Allah wi wa man adallu ala burdo majjudina mimman yad'uma ena rawa in dunillahi ko wana Allah fala tajibu lahu ko ganda alana dum jabugol yawmal qiyamati nyalawma darga fa wajabade dewnodo dum kanyagam o hum kambe ni jalangeji an du'aihim ga ko yimbe wende wannodi ko ghafiluna ke be belsidibe sabu be gala haqqillay sabu jalan ala haqqille ko jamar wana wa idha husira an-nasu tasawim be bende kanu jalangeji di latono lahu wonande be kambe rewannobe aada an ko ande jalangeji di gona ande mabbe wa kanu jalangeji di lato kafirina ko yeddobe bi ibadati me demal mabbe ke be dewanno ko ni jalangeji be wona gon afami wa idha tutla fatawi anani dai fatawi dursitama alaihim mabbe kambe makana be ayatuna qur'ana men bayyinaten ala halila tade ene fenni qala alladhina kafaru be hefere be biya lil haqqi wanande qur'ana lamma ja'ahum tumari qur'ana ala mabbe be biya hada dum do kay sihrun kum bido mubinun ten am yaquluna atuni be biya iftarahu be biya ni anani de ko pefindi do qur'ana kul wi be satayi pefindi ba en iftaraitu so tawi ko pepindido qur'ana gande fala tamlikuna li ala ko bawdon nafde min Allah lati Allah shayna yande ay hudon katana ha wa Allah de a'lam so Allah lifti ko ala ko bawdon nafde wa Allah de a'lam kanko buri andude bima tufiduna fihi ko bañu to dun mun ko e oro kala qur'ana ko Allah buri andu dum wi kay kafa billahi yoni Allah sahitan sede Allah yoni sede ko kalton ko
bayni hakkuna mo baynakum hakkuna mon wal ghafuru kanko woni jafrado wonande tubanɗo mo arrahimu jurmotoɗo kanko woni jurmotoɗo tagore nde o yaccinanani tagore nde lepte kanko woni badɗo ɗum wiɓe ma kuntu bida an min wona fuɗɗude min rusuli e nelaɓe wona min woni arawande nelaɓe de ala ko nelaɓe nelama ha heewi ko adimi min noon o appatani semiden wa ma adri min kay mi anda ma yufalu bi ko jogori waɗede am wala bikum mi anda ko jogori waɗede mon aduna mi anda mi yaltinte wuro ngo mi anda mi warete onon mi anda ko jogori waɗede mon mi anda on kalkere mi anda Allah andi annabaɓe ɓennino barama min mi anda so tawi jogor warede annabaɓe ɓennino masalan piyama mi anda min so tawi fiyete annabaɓe ɓennino jaltinama min mi anda so tawi yaltinte ononne kay won ɓenduɓe piyakaji maayi won ɓenduɓe leydi moɗi ɗumen maayi won ɓenduɓe kalka mi anda noon in attabi'u min kay mi rewani illa ma yuha ilayya so wona ko wahaya am gande ko e woni mi fuɗɗani wama ana wonani min illa nazirun so wona komi jertowo fiɗum peñinɗo jertingol wiɓe ara aytum kabra kam wala alhaali mon in kana so tawi laatima qur'ana o min indillahi so tawi ummiri ko to Allah kanko qur'ana o se kodri ummima to Allah wa kafartum bihi on jeddimo wa sahida sahidun seedima seede goto min bani israil wonde ko abdullah ibn salam seedima ala mislihi qur'ana nan ummi ko to Allah kañum en jogi ɗum fa amana seede o gomɗini Allah wastakbartum on nokkanaɓe on mawnikinima alastum zalimin beele wona onon gon toon inna allaha Allah kay la yahdil qawma Allah kay fewnata yimɓe ɓe ganda azzalimina toñƴe wa qala alladhina kafaru ɓen hefeɗeɓe mbi mbiyani lilladhina amanu wonande ɓen ko ganda enen gonɗini Allah law kana so tawi laatinomo gonɗingol Allah hayran ko gonga wonno sanno ko jam wonno ɓe mbi kamɓe hefeɗeɓe ɓe mbi so tawino gonɗinde Allah ko jam wonno ma sabaquna ilayhi on gaddata ko min hen non ɓe mbi ɓe mbi so tawino gonɗinde Allah ko gonga wonno eyyi wo onon julɓeɓe on gaddata ko min hen Allah wi wa idh lam yahtadu bihi hay so ɓe peewirani qur'an kamɓe haaloɓe Allah wi fa sayaquluna maɓe mbi haza o qur'ana ifkun ko fenani mu qadimun ɓoynde wa min qablihi ko adinom kanko qur'ana kitabu Musa en adinomo deftere Musa tawreta nden noon imaman ko ardinde wa rahmatan ko juru wonande julɓe wa haza o qur'ana kitabun ko deftere musaddiqun gomɗinde defte gadiɗe ɗum isanan koye ɗemgal arabiyan arab Allah wi qur'ana o jippori li yunzira alladhina zalamu ha jettina ɓen ɓe ganda ko hefereɓe o bushra qur'ana noon ko belbel to lil muslimin wonande julɓe gomɗinde Allah moƴƴinde innal ladina qalu so tawi ko ɓen winoɓe rabbuna Allahu minen kay Allah ko on joomi amen summa staqamu dufti kadi masalan pocci e ɗoftade Allah mbi minen joomi amen ko Allah dufti kadi ɗofti Allah ɓen kam fala khawfun alayhim ɓen kulol ala e mumen wala hum wonani ɓen kay yahzanuna cuno ulaika ɓen kay ashabul jannati ɓe goniɓe aljanna khalidina fiha o ñawanaɓe casal to aljanna jaltata Allah wi nade aljanna noon jazaan ko jobdindiɓe joɓete bima kanu sabu ko ɓe laatino yamaluna ɓe ngol o wassayna al insana Allah wi min basima neɗɗanke bi walidayhi jinnaɓe mum ɗiɗo usnan e moƴƴande ɗumen min basima neɗɗanke yo moƴƴan jinnaɓe mum sabu hamalatuhu ummuhu yummakko rondimamo mo kurhan e wawnere o wawa e forcede tan o waɗa adhu yummakko jibinimo kurhan kadi e wawnere Allah anani Allah wi yummakko jibinimo e wawnere anani de eywa mo woni mo reedu e wawnere hay o wiyama jippi koye sayyidina Abubakar Siddiq e maru wiya anna ummuhu hamalat bihi 9 ashhurin wiyama yummakko rori mama mo ko lebbi jeenayi o jibina kanko Abubakar Siddiq anani de yummiraɗo o muyni mo lebbi 21 hawri lebbi 50 dagi Allah wi wa hamluhu ronde demo nde kanko oɗo gorko wa fisaluhu e entede mo nde salasuna saharan e lebbi 50 hawra woni o wona reedu lebbi jeenayi o muyni lebbi 21 hawri lebbi 50 so tawi kadi ko lebbi jeego mo wona reedu o muyna lebbi 24 wona duuɓi ɗiɗi لأن هذا الوقت هو الوقت الذي يكمل فيه بدن الإنسان يوانا لب جفن تدريس تيميتا لكن نتوفو أرضي هنغات هو تيمي هنغات وهو أنت ماما وطو
wiyama aya o ko Abubakar Siddiq wondinima nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam omo yaara duuɓi nogas ɗo e duuɓi 17 omo wondini nelaɗo Allah nelaɗo yaara duuɓi nogas eɓe jaada to nokkuni wiye Sam fa nazalu manzilan ɓe jippino ko goto fihi sidratun lekki jaabine ɗon fa gaada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi dhilliha nelaɗo jooɗe caaɓi he wa mada Abubakar ila rahibin Abubakar ɓenni rahib sowi goto ne wonno yeeso Abubakar ɓenni to fasalahu ani din wona namdade soore gueɗe din قال له الراهب سوري أوي من الرجل الذي في ظل سدرة والغرق قمت إلى سجابه فقال هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب محمد بن عبد الله فقال سراهب سوري هذا من وندر أورو والله نبي والله أورو فأنت وسأنا لا يرد بن أغسطس وأنا لا سبو ومس زل تحتها بعد إيسى أحد إلا هذا علامات جودا ريبوب لكي هيتشغل النبي إيسى سوانا كم مولي أوك النبي هو نبي آخر الزمان والله أقول النبي فتند زمانه وقع في قلب أبي بكر يقينا وصحانا يقينا يرنيد ناتي برنمك كم أبو بكر والتصديق قم إن يناتي برنمك وكان لا يفارق النبي صلى الله عليه وسلم كم أبو بكر وما لا سيردين إلا في سفر ولا هدر سبيل أنما كم من غندر سبيل قصي كم من غندر فلما بلغ رسول الله 40 سنة لأنه صلى الله عليه وسلم تجد بشفنني وأكرمه الله ألا تدني ردم بنبوته أن باقهم واختصه برسالته الله هرتني ونلم آمن به أبو بكر الصديق رضي الله عنه أبو بكر الصديق قوم نمو فصدقه أنا ندي جبمو صدقه قوم نمو وصا أبو بكر ياري دوبي شفنتن دوبي جيب فلما بلغني أبو بكر دني 40 سنة دعا ربه أنا ندي وانا ندري جمك وانا حال جوكو كارتي وانا نانني وجدي الله كم أبو بكر الصديق وننون حتى إذا بلغ أشده أو يتي شغتا كمكو حق لمكو أرضي هنغاندي ويدوبي شفان تسيتي وبلغ ويتي 40 سنة دوبي شفان ني قال أبي ربي جومم أوزعني ويتي دوبي شفان ني نلا صلى الله عليه وسلم هنغانو غوم نيزم وغوم ني أبا مكو يمكو غوم ني بيكو ني عبد الرحمن غوم ني بيكو ني أنا ني دي أبو أتيق بي عبد الرحمن وانا كدي غوم ني كمكو أبو بكر غوم ني mako gomnin pam mako gomnin e wi ko gomnin bibi ko gomnin ala e sahaba be ne sallallahu alaihi wasallam e goto dañal sona ko e on sahano no wadde o wi tawri ko ni Allah rokkirimi joomam awzi'ini longinam an askura ni'mataka de mantan mi nema ma allati on an amta biha alayya mo nemin da dum e amo nemo mo dokkudami o longinam dum wiyama noon sa namdama yummo Abubakar Siddiq rawane Cheikh Tidiane namdi ɗum ɗo e mawlude he ko yaltini masalan métreji men da jeego men da jeeti eywa mbasin o wi kala kalɗo eywa yummo Abubakar Siddiq e bam Abubakar Siddiq no wiyete ene haali won goɗɗum kadi ko haalno wiyi o wi ɗum ene rakke e wutte o waddene hen temedde ndo ujunere ko ñowtiri wino noon o wi yimbena bam makko wiyete ko Ousmane Bouna Amir ɗum woni inde bam makko Bouna Oumar waccore bam makko ko Abou Quhafata yum makko wiyete ko Ummul Khayri bintu Sakhri Bouna Oumar mi yimiraɗo bi kono bira Abdurrahman inde mum ko Muhammad o kulluhum adraku an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kamɓe fof ɓe kefti annabi o wala min jatami hada li ahadin min as-sahabati ghayra Abi Bakr hay goto dañani ɗum so wona Abu Bakr Siddiq wa imra'atu Abi Bakr joom suudu makko wiyete Qatilata bintu Abdul Uzza joom suudu ba makko wiyete Qilata mo wona yumma ko yumma ko noon mbiɗen wiyete ko Ummul Khayri kanko Abu Bakr Siddiq gorgol makko wiyete Qilata mo anani joom suudu makko wiyete Qatilata o wi joomam awzi'ini longinam an askurane mantanmi ni'mataka nema ma allati on nema an amta biha mo neminɗa ɗum e am umu alayya am wa ala walidayya dokkuɗa ɗum kadi jinnabam ɓe ko an amala saliya longinam de gollanmi ko moƴƴi tardahu golle ɗe aɗa weele ɗum fa ataga tis'atun minal mu'minina kanko Abubakar Siddiq o rimɗini martuɓe jeenayo eɓe ganduɗa ene lorle e diine Allah o aslihi li moƴƴinanan fi zurriyati e geñgolam kamɓe fof waɗɓe julɓe innino min te tubtu ilayka mi ruttima fewde ma o innino min kay minal muslimina koye gomɗinɓe Allah jeeya ulaika Allah wi haalɓe ngol ɗo konngol Abubakar e ko wona Abubakar fof e alladina ko ɓe goni ɓen yutaqabbalu anhum ɓe ganduɗa ene jaɓane ɗumen ahsana ko ɓuuri moƴƴude ma amilu ko golluno
yatajawazu yawte anhum qama an sayyi'atim ga bonande mabbe be do fi ashabil jannati be o koy wondibe aljanna be ko nato aljanna wa ada sidik dum woni fodore gonga allazi den kanu de be latino yu aduna e fadana fadallahu almu'minina wal mu'minat Allah wi fadani dum jul wana والذي ستبيكون قال لوالديه يا ما أبو بكر الصديق وي والذي قال لوالديه بيد جنا بمم أفل لكما بصما أتعيدانني on podantam an ukhrajana jaltinteme gabri te waqara khalatil qurunu bennino leddi min qabli ko adino min jaltani ha fadan podana bi dum on wana gonga way e biya non biya manon ko bi ko bete abdurrahman hadu mu jabde allah en wiyan non fa innahu non kana min afadil sahabati jagal dum o jama e burbe mojjude sahaba wa khiyarihim وهما جناب يستغيثان الله إن فامنوا الله إن بيامو parfere garta e diine Allah koni waylaka jalle bane ma sa artane halkim amin gongin ummital no wodi inna wa'dallahi fadara Allah ummital hakun ko gonga de fa yaqulu o wana ijabade be wiya ma haza wana ne wiye ummital no wodi illa asadiru wana koy penale al awwalina bima أولئك الذين الذي بيموني بين حق بغندا ان ودي عليهم القول كونغول لفت في امم لدي قد خلت بينين من قبلهم كو ادينو دومن من الجن تبانغي جنجي والانس تبانغي يم انهم بكاي كانوا لاتي خاسرين كو pertu ولكل ان وداني كلا هين لنجل جولبه هفرede goto fo jogi darajatun darajuji e julbe be nat aljanna hefre be nat jeygol donc mimma amilu sabu ko golluno wali yuwaffihum bele Allah timminana be amalahum golleji mabbe yabbe hatima wa kambe la yuzlamuna be toñataake be gustantake hay huude kefero beydantake juldo uji kefero beydantake juldo ustantaake go fo golli ko dum tan yobete wa yawma yuradu alladhina kafaru nyalama ma arda be ganda ko yeddube alannare jeygol huncaabe kolla Allah wiyabe adhabtum on nawi tayyibatikum anani de sohlaaji mon el dakhammeji mon fi hayatikum ad-dunya en gurdam aduna wastamta'tum biha ndakhbitudani aduna baddon ko weli on fal yawma hande non tuji zawna jabe don adabal huni lefte ko yara bima kuntum sabuko latin don tastakbiruna odon mawnikino fil ardi ilaydi bi ghayri haqqi tawana qom wa bima kuntum ekolatin tafsubuna odon jalta doftare wadhkur jangto akha adin musiddo aadi hodi on annabi hudu id anzara qawmahu tumande o hulbini yimbe makko o hulbini dum bil ahqafi caangol nan to yaman en wi al ahqaf o hulbini dum yimbe makko wa qara khalatin nuzuru bennino non certino be min bayni yadayhi ko adinomo certino be bennino o min khalfihi cagal makko kan won arbe ha kewi al holko wibe Allah ta'budu wonde hoto dewe illa Allah sawana Allah innino min akhaf ko huli alaykum mon so on dewi ko wana Allah ko huli madan bodo huli mon azaba lata yawmin yalama azimin mawd qalu bi ajitana yati arata amen li fikana ha pirlitamin ana alihatina garewde Allah be amen fatina addan min bima ta'iduna ko podan damin lette in ko so tawi min dewi jalan ko podan damin emin jogor leptirede ko yo ar andi annabi huudu adimo nelede ko annababe nayo adi nelede annabi huudi ko baba adama e annabi sisu e annabi idris e annabi nuh annabi huudu wi hen nababe arbe cagal mako annabi salihu en ibrahima e isa ismaila e ishaq e dandangal annababe bani israil en be ngari cagal mako ko annabi huudu ala o wi kanko huudu o wi innamal ilmu ay gandal indallahi kota Allah ko Allah andine lefte garata wana min o ballighukum yettina on ma ursiltu bihi ko na laami e mudum ilaykum fewde mon wala kinni ko woni min arakum mi on qawman ko en yimbe taja halwana be ene majja e jaccina gol mon lefte falamma ra'awhu de on
nani nde ɓe jii lefte ɗe aari tan ene pali nani ne mustaqbila ene hucciti awdiyatihim caanɗi maɓɓe lefte ɗe ene ngari hakkadi ene ɓalli calɗi maɓɓe qalaw ɓe mbi haada ɗum ɗo de aari ɗon ko rulde mumɗirunande e ganduɗa ene toɓa e men qala taala allah wi bal huwa ɗum ɗo kay wona rulde ɗum ɗo kay masta ajaltum bihi koko jaccinin ɗon ɗum ɗiɗo yo ar koko ɗum ari wona toɓo rihun fiha hendu ene muɗum azabu lefte alimu musde hendu ndu to dammiru ko halkoru kulla shay'in kala hunde yo hunde kende wirti bi amri rabbiha e yamirore joom mayru kendo halkoru kayru anani de fa ahlakat rijaluhum hendu ndu halki worɓe mabɓe rijalahum wa nisaahum e rewɓe mabɓe sigarahum wa amwalahum jawɗe ele mabɓe e sukaɓe mabɓe fof bi an darat bi zalika bayna as-sama'i wal ardi hendu ndu masalan diwna yimɓe ɓe ha hakkude asamane leydi tan taƴa ɗum weddo annabi huude e kala gonɗinoɗo heddi fa asbahu allah wi ɓe battindi la tura yiyatake aduna illa masakinuhum so wona koɗɗorɗe mabɓe kamɓe ɓe jeehi kadalika allah wi no min joɓiri ɓe fi najzil qawmal mujrimina ni min joɓirta yimɓe bakkodin ولقد مكناهم في الأفيما أنني والله ولقد مكناهم والله من دكينو بيدو فيما إن مكناكم إندين هون من دكانو أنن مكناب كمن دك بيدو كو إدولة كمن دك بيدو كو إنغلوج كمن دك بيدو كو إسمبيج والله من دكان أنن مكناب ولقد مكناهم والله من كبيدي من دكيب فيما ندين هون إن مكناكم كمن دكان أنن مكناب فيهم تبانج beje jawdi waj'alna lahum min badanina be sam annande de be nanirta wa abasaran e gisi de be jirata wa afidata e berde de be mijoro kono fama aghna anhum nafani be sam nan de mabbe min dokkina be nan de kono nafai wala abasaruhum gisi mabbe de nafai wala afidata berde mabbe de nafani min shin hay tus dar nafai isabu kanu belati be yajhadun kamɓe ngoni yeddoɓe fi ayatillahi ayaji allah wa haqa bihim de ɓe jeddi jippe maɓɓe ma kanu ko ɓeɗato bihim yestaji ɓe jalkiti allah wi walaqad ahlakana wallahi min kalkino ma hawlakum ko woni saraji mon min alqura e gure wallahi min kalkino saraji mon gure annabi salihu en gure annabi huude en gure annabi lewɗe en fof ene ɓalli makka min kalkino ɓen fof ɓenni aha wa sarrafna al ayati min pirlini e wo hujjaji ɓanguɗi e mabɓe min kalniɓe min gaddi kono fof ɓe jaɓani la allahum yarji'una beele ɓe dutto kono noon ala ko nafi ɓe jaɓani joni noon allah wi falawla nasarahum ko haɗi walla ɓe allazina no ɓen ittahaduɓe ɓe joguitino min dunillahi ko wona allah qurbanan ko mallorgal fewde allah alihatan ɓe mbiyanno ko allah ɓe mabɓe ɓe ko haɗi ɓen ballat ɓe mbiyanno eɓe ɓalloro allah ko allah ɓe mabɓe ɓe ɓalloro allah ɓe ɓe ande ɓe dañi bone nde ko haɗi ɓen nafat allah wi bal ɗaccu kay dalluɓe allah ɓe mabɓe ɓe birnima an hum ga mabɓe nde lefte ɗe jippinde eɓe jalaŋeji mabɓe ɗi birnima wa zalika joguitade jalangde ifkuhum ko penale mabɓe tan wa ma kanu e ko ɓe laati yaftaruna eɓe pena wadkur janto il sarafana tuma nde min pirliti ilayka fewde ma nde min ooñi nafaran dental minal jinni e jinneji nasibijina jinneji yaman naɓe on wiɓe ko jinneji nina wi yaɓe ko ɓen en yastami'una alqur'ana ngari ene keɗo qur'ana ɗen jinneji ngari no keɗo qur'ana falamma hadaruhu de ɓe ngari ɗon helal allah sallllahu alayhi wa sallam qaalu ɓe mbi ansitu keɗoɗe kanko oɗo goto e sahabaɓe rasulu sallllahu alayhi wa sallam ne wiye abdoullah ibne mas'ud won wiɓe ko zeyd bun harisata waɗino saha goto rasulu sallllahu alayhi wa sallam caggal nde yumma khadijatu maayi an kanti ɓe tampinimo kanko nelaɗo allah o yalti o fayi ɗaifa caggal mayri yumma khadijatu lebbi tati e balɗe keddiɗe humtarandu saabu ko heeɓe ɓurancenkoɓe to banggue caɗele caggal nde bamma ko abou talibin maayi omo yaade gorko no wiye zeyd bun harisa fa aqama biha
o woni to masalan ɗa'ifa to shahara lewru timmudu yadu omo nodda ɗon asrafa qurayshin o hoɓe saqif ila llahi taala o hoɓe saqif o nodduɓe fewde Allah falam yujibuhu ɓe jabaki mo wa aghruhu bihi ɓe gurte makko ni sufaha ɗayiɓe mabɓe wa abidahu maccuɓe makko maccuɓe mabɓe ɓe gurte nelaɗo Allah yasubbunahu ene ƴatto nelaɗo Allah beddomo kaaje ene ƴattomo walamman sarafa alayhi salam ne nelaɗo Allah ummiti toon no hotane faati makka ummi ɗa'ifa ne faati makka o ari nokku goto carngol ene mbiyata dundu ene wiye nas anane mawdi uɗe anani ɗo wiyama ko batno nakhla fodde sa hirndi tan a jofoyan makka tan jinniji jiɗɗi ngare makko ɗo omo jamma omo juula won wiɓe noon won wiɓe ko sababu ko ɗum addani jinneji arde makko ko jinneji ene jahanno dow asaman e batti noon weddede kaaƴe e batti haɗede masalan ngabboyde dow asamanuji ha laaƴi ɓe mbi wonko kewe aduna heede iblis noon neliɓe eɓe jaaɓe ƴeewoya ko won sababu o anani rasul sallallahu alaihi wasallam ene yaara hitande wattude 11 e annabago mum hankati makka naaɓe o fiftima gona jaɓoɓe Allah o fayi to ɗa'ifa omo nodda ɗumen fewde Allah jaabaki mum o ummiti toon on faati makka waade ha nokkude wiye batno nakhla omo janga ɗon qur'ana dental jinniji wirtima ɗon iblis noon neli ɗumen yo jaa ƴeewoya sababu ko haɗi ɗumen ngabboyde dow asaman ko addani asaman o gardede waɗa doccotte ɓe nani noon qur'ana ne jange ɓe gandi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam janga qur'ana ɓe gandi ko ɗum ɗo woni sababu ko haɗi ɓe yaade to wana jinneji wana omanela e mabɓe ala o are mabɓe tan masala gadiɗo ko ni wiiri masala ɗimmiɗo wi ala ko Allah rasul Allah tabaraka wa taala yamiri nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yo ya jertino ya jinneji o nodda ɗumen fewde Allah o janga e mabɓe qur'ana Allah noon adda makko dental jinneji ne keɗo qur'ana omo jertin ɗumen saabu jinneji kañum ene ndefa yo gollu ko moƴƴi so golli naata aljanna ene defa yo goppu ko boni so golli ko boni ko jeygol pay ɗum noon ko ñaamoɓe to aljanna ko yaroɓe to aljanna ɗum no ala sago ɓe mbaji wona ne la sallah tan ummi goto e jammaji o wi min de hande oɗo jamma hande mi yamirama yomi jangan jinniji ɗi qur'ana hole moɗon dewowo e am o wi noon sahabaɓe kamɓe fof fa adara ɓuɓe turi Abdullah ibn Mas'ud goto yalti volontaire ne yaade mabɓe en yaade makko ne wonno wiyeede ne yahata jinni sirani kamɓe fof go fof deƴƴi kanko Abdullah ibn Mas'ud wiyeeden jaata Abdullah ibn Mas'ud hay goto wondanema ko so wona min o wi min jeehi hamin jetti nokku ɓurɗo tawde e makka kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam naate burti makka burti mbiyete ko sa'bul hajun ko kaaje ene wiye sa'bul hajun e naati ɗon o diidanimi noon diidol o yamirimi yomi jooɗo e diidol heɗomi yaltu diidol ngol haw arta o yehi hawa yetti jinneji ɗiɗo ngoni ɗo o wona e janngude qur'an fa ja'altu ara amsala nusuri jiimi ko wayno masalan yeru dute tahawi ene pukko wa sami'tu laqadan shadidan nan mi dille mawɗe hatta khiftu ala nabiyillahi akulmi do annabi o sallallahu alaihi wasallam wa ghashiyatu aswadatun kathiratun baleri kewdi hippine lan Allah mi hankadi halatu bayni wa baynahu hankadi heedi hakkunde makko mi yiyatam hatta lam asma sawtahu ha mi wawa nande ko halata natinande caggal ɗum ɓe naatani eɓe taƴa hono no duule so tawi taƴino mbaɗata ni an kadi eɓe taƴa ɓe ceerta ɓene payga nelaɗo gayni haaldude maɓɓe tan ko fajiri nelaɗo arte am o wi kam kadi nimta aɗanima fa qultu la bima miɗanaki wallahi walakinni kay hammamtu an ati ilayka li khawfi alayka wallahi mi ɗeɓino arde mani saabu huldimi ala ko mbanma ne sallah sallam wi o sa yaltino lam amin alayka wallahi sa arino mo haalaki e mbawi diftadema e mbanma taƴa taƴ o wi nelaɗo Allah wi kam ɓeɗo ko jinneji nasibiyen mbimi ya rasulallah sami'tu laqdan shadidan mi nani dille mawɗe o wi ha jinneji ɗi ɓe gari ko ñawdede won maɓe mbaranono eɓe yiɗi andude barɗo o ñaw ɓe portodiri pelendi ileye fewde am ñawmiɓe noon hakkude maɓɓe gonga wiyama noon ɗiɗo jinneji garnoɗi e nelaɗo Allah ɗi ko 1.1 ujunere jinne won won habaru goɗɗo kadi Anas wi o wi mi meeɗino min e nelaɗo Allah min goni caggal wuro to Madinatul Munawwara
min ngoni caggal wuro emin dari jamma aqbala shaykhun yatawakka ala ukazihi ha nayejo goto no faye amen ene tuggo sawru mum fagal nabi sallallahu inna hala nagmatu jinniyin omo ñuña noon nelaɗo wi ɗi ñuñalde ko ñuñali jinni aha ko ɗi ñuñali ko ñuñali jinni o wi aha kay kankam mawɗo nayido o heɓɓiɗo wi aha ya rasulallah min nelaɗo wimo min ayyid jinni anta to jeeɗa o wi inni haama o wi mbiyetemi ko haama baba mbiyete ko hiima bamum baba wiyete ko laqis bamum baba wiyete ko iblisa nelaɗo wi hum ande kanayaji no foti ko nguurɗa e aduna o wi o akaltul umra dunya illa qalila aduna fof mi ñaami ɗum so wona seeɗa sabu nde haabila warata nde qabila warata haabila nden komi mboɗo jogii duuɓi seeɗa komi suka tan mboɗo ŋappanno e dow tule mboɗo radda mboɗo ƴetta kala ko daddumi waɗa e laañal nelaɗo Allah boñima boni golle koye nelaɗo hoto felam sabu min mi gonɗinino Allah gonɗunomi koye annabi Nuhu nde annabi Nuhu nde mi gonɗi wonde muɗum felinoma ni ñande o huuɗi yimɓe makko o woynimi o wi wallahi minin siti o wi mboɗo mooli Allah e laatade majjuɓe jeeyaɓe o wi garume annabi Huudu nde annabi Huudu kadi huuɗi yimɓe mum kalka pelmi ɗum anani de o honno yimɓe mum ko kañum o wi kadi woynimi wi wallahi nim siti on mooli Allah e wonde jahili o wi kawrume Ibrahima gonɗimi ɗum a faami mboɗo wonde makko hakkude makko e leydi tuma nde Ibrahima wedda e Midiniq Ibrahima wedda e ɗum ɗo no lenge nde mboɗo wonde makko e jeygol he annabi Yusuf nde weddete woyndu min adoynomo nder leydi eyi mi hawre kadi Moussa bun Imrana wondi kadi annabi Isa eywa joni noon annabi Isa wi kam somi hawre Muhammad yomi yettinan ɗum salminadu Anas wi nena sallallahu alaihi wasallam wi wa alayka assalamu ya hama ma hajatuka holko jigiɗa haaju o wi haajam ko ni jinmi ko Moussa janggininomi tawrira Isa janggini kam linjila jinmi ko jangginami Qur'ana nela sallallahu alaihi wasallam no janggini suratul waqi'a e amma yatasaaluna idha samsu kuwirat qul ya ayyuhal kafiruna qul huwallahu qul bi rabbil rabbin nas janggini mo de faama ene waawi noon ɗeɗo waagi aaji sabu Zayd ibn Harisata tawe he Abdullah ibn Mas'ud tawe hen gongo Anas tawe hen gongo wona faade ko ɗum tan ɗum noon falamma hadaruhu nde jinneji ɗi ngare nelaɗo Allah taalu yoga maɓɓe mbi yoga an situ kettoɗe deƴƴe keɗuɗe falamma ɓudiyane gayna jangede wallawɓe numti ila qawmihim fewde yimɓeji maɓɓe munzirina eɓe jertina kamɓe jinneji ɗi wiyama jinneji ɗi ko yahudiyankoɓe gonno ɓe gonɗini Allah qaalu kamɓe jinneji ɗi neɓe kooti mbi ya qawmana hey moɗon yimɓe amen innano minen samina min nani kitaban deftere hono qur'ana unzila ene jippina min ba'di Moussa caggal Moussa qur'ana onon musaddiqan ende gonɗini lima bayna yadayhi ko adino e defte yahdi kayre kade fewnore ilal haqqi fewde gon ko ila dariqin fewde lawol mustaqimin poccigol ya qawmana e yimɓe am e yimɓe amen ajibu note de da'i Allah noddonowo Allah noddowo fewde limanagal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa aminu bihi gonɗinemo yaghfir lakum Allah yaafo on min zunubikum hunde bakkatuji mon Allah yaafo on nanani o yijirkum o danda on min adabin lati alimin ɗe ganduɗa ko Musa wa man la yujib da'i Allah kala mo notaki noddowo Allah fa laysa bi mu'jizin fil ardi o wana daɗowo Allah e leydi he so dogino daɗo ha wa laysa lahu alanamo kanko mo notaki o min dunihi ko wana Allah de awliya ɓe ene balla ɓe ene duñano ɗum letti ulaika ɓe notaki ɓe fi dalalin gon e majjere mo binin feñji a walam yaraw mbele ɓe ganda kamɓe wiyoɓe ummitan ala mbele ɓe jiyani anna Allah wonde Allah alladhi ko on khalaqa as-samawati woni tagɗo asaman wal arda tagi leydi walam yaya anani o tampani o ronkani bi khalqihinna e tagde asamani leydi o kay mbele ɓe ganda bi qadirin o kayne hattani ala anani kattanɗo tagde asaman kattanɗo tagde leydi o kayne hattani ala an yuhiyal mawtande wurtinta may walla wawa bala jawabum ko aha kay
innahu on baddo nono ala kulli shay'in kala hude yo hude gadiru ko katan janto wa yawma yuradu alladhina kafaru nyalamu mo hefere be garda alannare jeygol ene lefti hen biye alaysa hadha belengol do jeygol wanani bele dum do wanani bil haqqi gonga qalu be biya bala aha kay wa rabbina min gondiri jomi amen ko gonga qala allah wiya be wadde hada ko gonga azugul azaba mede lefte bima kuntum sabu ko laatin takfurore jedda fasbir muñ anani de e to e yimbe ma ko mbadan ma ko muñ kama sabara hono no muñirno ulul azmi jomirabe pellite annababe adibe ko mbadana ko no muñirno e cadede dedi ande muñirno tan ay dara bannatam min ar-rusuli enelabe nan annabi moni ulul azmi en non ko nelal allah annabi nuhu e ibrahima e musa e isa be don joyo be te ulul azmi allah wi no ben muñiri ni ande muñirdo wala tasta'jil lahum oto yaccino e mabbe kambe yimbe mabe yo leptangar ala elle way kono ka annahu dajara elle way ko nelaado sekini ha al nelaado yidi yo leptangar e mabbe Allah wi mo yo muñ oto yaccino ko jippoto e mabbe sikki ala ka annahum sa'ibe yawma yarawna nyalaw mabbe ji ma yu aduna kebe padana lam yalbasu be cikkar ko be meedani nyibde aduna illa sa'atan so wana fodde min naharin nyalawma biya ko fodde tan nyalawma be cikkara be nibane aduna so wana fodde tan nyalawma min naharin nyalawma aza o qur'ana non qur'ana mo jangata o Allah wi kanko de balagun kanko wete communiquer balagh woni communiquer ana arabe be dum ko balagh sana ko communiquer non haalanta yimbe ko kewi wana kaza o wadi ka min bada communiquer min bada mawlud la communiquer boda resa wala communiquer boda wala dum do hada qur'ana o balagun ko communiquer mo ene yettina en ummarade fewde Allah fa hal yuhuda ko Allah wi halkota ko kaysa andi yen lefte jiya halkota ko illa qawmul fasiquna so wana yimbe be ganda ko hefede ko ben tan karko o wi faida goto ene do hen nagal al qurdubiyu gorko goto wi qurdubiyu an ibn abbas o wi annal mar'ata debbo ida ta'assara wad'uha so tawi jibingol mum satti ya ala non so jibingol mum satti tuktabu ene windane hatanil ayatan so debbo ngarwi ene windane dedo aydi didi pour yawa jibinde nana ar jogi debbo bada dum wal kalimatani e dido kongudi didi winde fi safatine kayri walla yalwal summa taghsilu debbo o loto hen wa tasqa minha yara hen kadi debbo o yara hen fa innaha satabi debbo o yari hen loti men talidu sari am don jibina tawa nawani o dispara wala hore ma kalis bismillahir rahmanir rahim ko dum windete la ilaha illa allah al azim al halim al karim la ilaha illa allah al aziz al alim al azim al halim al karim سبحان الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش العظيم كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبسوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون ويندو او جبريل امور ولنت tawaran horema yaade dispensaire o soda ordonnance uji ibinata bingel dawa gese kadi ayida wattani so joomu jabi non hoolima kay so jabani non yo yaata leptoyo de wonno yimbe jidi ko leptade sa wadi hay be ngomata dum dum hado rebe dandi dum de wonno joomum so yerta ko yaade dispensaire nde kono kay so tawi Allah wallima kay kay وفي سورة القتال سموار ديكو نون لويته مدنية سو وانا وكا اي من قرية ودون آية نون جيبي كو سا حجة الوداع نين لا صلى الله يلتنا مكة إيها يلتي ورو يرتي وانا ندار دي ورو انا ويا فالكو وينمو يلتو دي ورو الله
bismillahi aya ko capantate jeenayi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alladhina kafaru ben yeddude heferebe makka wa saddu paddi an sabilillahi gadini Allah beedi kam adalla boni amalahum golle mumen kala ko be nyamminno to bange jokkere endam e sadak e kala ko be ngoluno be jiyata dum to lakara boni o zawna biha non fi dunya min fadlihi Allah non yoba be aduna he bural mudum taala tawdo Allah hokka be jurum e aduna he hokka be ngalu e aduna hokka be cellal aduna he yaanyana ben ardigaji semmay be nata jeygol kasi walladina amanu be ganda enen gomdini Allah fa amilu salihati dotti golli golle moƴƴe wa amanu gomɗini bima nuzzila ko jippina ala muhammadin e muhammad wa huwa alhaqu ko gonga min rabbihim ummarade jomen Allah wi ɓen kam kaffara anhum Allah hafaraniɓe sayyi'atim bonandeji mabɓe wa aslaha Allah moƴƴini balahum alhaali mabɓe ɓe gonta woofa Allah ɓen kam ɓe Allah anani ɓe ganduɗa enen gomɗini Allah enen golli golle moƴƴe enen gomɗini ko a jippina e annabi o sallallahu alaihi wasallam wonde ko gonga koto Allah ummi Allah wi yaafima ɓen te wa aslaha balahum Allah wi moƴƴini alhaaliji mabɓe ɓe gonta wofɗum zalika Allah bonnude golle zalika Allah yaafade bakkatuji bi anna alladhina sabu ɓen kafaru ɓe ganda enen jeddi Allah won ittaba'ul badila ɓen ndewi ko seydani wona dewɗe seydani kay on kay yaafeta wa anna alladhina amanu ɓe ganda ko gomɗuɓe Allah ɓe ɓen ittaba'ul haqqa ndewi ko ɓuura min rabbihim ummarade jomen ala sago ɓeɗo jaafe ɓeɗo kadi golle mum bonne kazalika ni de no Allah feññirani en ɗeɗo gueɗe ni yadribullahu linnasi amsalahum ni Allah feññinanta yimɓe yeruji mumen fal kafiru yuhbidu amalahu anani de yahbidu amalahu wal mu'minu yaghfiru zalalahu Allah o bonna golle kefero julɗo o yaafo Allah wi fa idha laqitumul ladina kafaru so on kawre ɓen ɓe ganda ko yedduɓe Allah Allah wi fa darbar rigaɓe ko fiigole daɗe tan so on kawre mabɓe coppe daɗe yoɓe may fadribu rigabahum piye daɗe mabɓe fa darbar rigaɓe ko fiide daɗe hatta ida askantumuhum ha so tawi on kebbini e mabɓe wargo on pi on mbari hankadi on pi on mbari ha on tampi on kasi Allah wi fa suddul wasal hankadi noon ƴeewe tongueɓe tin non tongiɗi tongueɓe tin non tongiɗi woni fa suddu tinne alwata ga tongi an kadi so tongi pour ɓe jaɓa ɓe jaaha ɗum woni anani fa imma mannan ba'du ma on moƴƴani anani ma on moƴƴini fa imma tamunnuna mannan ma on dokki moƴƴere woni moƴƴo noon ba'du caggal nde ɓe tonda ha gasi so belama mbiyon jeehe min jaafi moon wo imma fida'an so belama kadi mbiyon gadde kadi tafi ɗuna fida'an ko fa imma mannan ba'du wo imma fida'an kay tamunnuna manna masdar wala tafiduna fidaan ma on cottiɓe ɓe cottoɓe jaaha walla mbaron ma ɓe cottima so on mbari ha on kasti tongue son tongi caggal nde tonguɗon son belama mbiyon min jaafim jeehe son belama mbiyon gadde kaza o min jaafon fof oɗo aya kanko nuski aya oya mo jangguno ɗen ma kana li nabi inan yakuna lahu asri anani woni oɗon aya ta yuskina fil ardi wala ɗum woni hatta ida askantumuhum
ha so on kebbini e mabbe may wargo Allah wi fa suddul wasaga tinne kabbidi so on nangibe kabbe yo tit fa imma mannan ma on mojjani baadu caggal ne nangudorde ko imma fidaan walla ko coti atata al harbu ha wallina harande aw zaraha teddeni mum zalika ولو ولو يشاء الله ستوي الله هاجين لن تصر منهم ما الله فولا النبي توهر على الله بلا نام ما فوال بتوهر على ولكن كوني الله يمري أن ليبلو بعضكم أو جرب برو يوغا من ببعدنا يوغا برادو إمون ونن جل بينات الجنة برادو إمون بينات جيغون والذين قتلوا بين غنداكو ورا في سبيل الله دين الله فلن يدل بين كي بنتا أعمالهم كل جمل سيهديهم ما الله فيون بي أدونا الآخر فو فيون كي نفع ويسلك بالهم الله مجين الحال مب أدونا الآخر ويدخلهم الجنة الله نانا بالجنة وغندو دا عرفها إن فنينني لهم ونندب ويام الجنة رسول صلى الله عليه وسلم أبي sada naata aljanna o wi so tawi yimɓe gummima ɗo mofruɗo wiya fayi aljanna goto fof ɓurata andude galle mum e sa ummima juma aɗa faati galle ma hay goto wiyatake ko woni galle ma ko fof natirta sa ummima galle juma aɗa faati galle ma no gandirta galle ma o ni ɓuri labde kisa ɓuri labde e de yo ɗum woni noon ida dakaluha yatafarraguna ila manazilihim so ɓe naati galle wuro aljanna gotan ɓe ceertaɗo goto fof faara galle mum fa hum a'rafu biha min ahli ljumati kamɓe ɓuuri andude galleji mabɓe e ummiɓe juma ena paati galleji idan sarafu ila manazilihim sa ummima juma aɗa faati galle ma andi kam a wiyatake rewɗo ɗo woni galle mum Allah o wi aljanna sa naati ko noon gandirta galle ma hay goto wiyata ko woni galle ma go fof sokkotoka galle mum ene aljannaji no mbay sertude ni fof go fof ne andi aljanna mum hawni ɓe ko Burkina natata ɓe ko Washington ɓe ko Paris ɓe ko Binjola capital Gambie ɓe ko Nouakchott jiidadi kono hay goto wiyetake rewɗo go fof ne andi tan Allahu woni arrafaha lahum Allah ene feññinani ɓe galleji ɗi ko adinde ɓe garata ko fof ne andi galle mum ne andi joom suudu mum andi boy mum hay goto jiɓodirtaki o ko joom suudu fof dirtaki ko fof ne andi joom suudu mum tan ya ayyuha alladhina amanu hey moɗon gonɗimɓe Allah in tansurullaha so tawi on balli diine Allah on balli diine nelaɗo Allah yansurkum Allah walla on e dow anɓe mon o yuhabbita aqdamakum Allah tabitina pele mon e golwole ɗe walladhina kafaru ɓen ɓe ganda ko yedduɓe e heferen fa tasallahum ɓen kam halkare wodani ɗumen wa adalla Allah bonni a'malahum golle mabɓe zalika ay halkare e bonnede golle bi annahum sabu kamɓe karihuɓe gañi ma anzalallahu ko Allah ne qur'ana dum tagi non fa ahbada amalahum alla ne bonni golle man alla wi afalam yasiru bele be jahan kambe makana be fil ardi leydi fa yanzuru be dara kayfa kana holno latori aqibatu wattande alladina naben min qablihim adino be jeewa be jahili be jeewa adino be kalkira sabu dammar Allah alayhim Allah halkino ben halki bibbe mumen halki jawdede won walil kafirin e wadani hefere be kadi amsaluha yeruji ko wanno adibe ay be do yeddube hande be kadi no wadde ben yeruji hono ko be badano ko walil kafirin amsaluha zalika ay wallude julbe de e fuwalde hefereɓe de e anna allaha sabu allah mawla kanko woni ballo allazina ne ɓen amanu ɓe ganda ene heefa e gonɗinɓe allah wa anna al kafirina ay yedduɓe kay ɓen kay la mawla lahum ɓen ngala ballo ɓen kay hay ballala inna allaha allah yudkhilu alladhina kanko woni nannowo ɓen amanu ɓe ganda enen gonɗini allah wa amilu salih lutti golli golleji moƴƴi allah woni nanno ɗumen jannatin guese tajiriɗe ene doga min tati alis maɗa ana haaru calli aɗa walladina kafaru ɓen ɓe ganda ko yedduɓe de yatamatta una eɓe dakmito e aduna he wa yakuluna ɓe ñaama e aduna kama takulul an'amu hono no nemoraji ñamirta e aduna ni laysa lahum himmatun illa budunuhum ɓe ngala himmeji so wona deedi mabɓe o furujuhum e farjiji mabɓe wala tafituna ila al-akhirah be jikkita ko al-akhirah no daba wayni tan daba waɗa kay hunana wana durat tan kamɓe ne ko non tan
Allah wi wannaaru jeygol de maswallahum woni tapporde mabɓe woka ay qariyatin wuro yo wuro ngo asaddu quwwatan ɓurɓe sattude sembeji min qariyati kay wuro ma heewi yimɓe ɓen kalkumi ɓeni ɓuri yimɓe ma ɓe hewde doole kalkumi ɗumen kaari jonde ko en sababu wona rasulu sallallahu alaihi wasallam nde yalti gharu thawrin iltafata ila makkata yalti fi makka wa qala anta ahabbu biladillahi ila allah tendangal gure allah pop an ɓuri yiɗede to allah ɓurin makka wa ahabbu biladillahi ilayya dendagal aduna o pop an ɓurmi yidde walaw anna al mushrikina lam yakhrujuni sanna tan makka naɓe jaltinanomi lam akhruj minka mi yaltatanema Allah noon jippini aya o muñidde nelaɗo Allah maana o wala tahdan ala khurujika min baladika woto suno jaltugol ma wuro ma fa inna allaha yu'izzuka Allah ene teddinirma yaltude wuro ngo wa yuzilluhum Allah hoyniraɓe yaltindema nde walaysa khurujuka min makkata illa ka khuruji adama min aljanna jaltugol ma makka wonani so wonani honno comme jaltugol baba adama aljanna tan wona ko yera Allah teddinma hoynaɓe kamɓe baba adama ne Allah teddinum hoyna iblis ɗum taw woni ɗum ɗo ɗum woni waka ayyini heewi min qariyatin wuro hiya wuro ngo de asaddu quwwatan ɓurgo sattude sembe min qariyati ka yimɓe wuro ma allatina ngon wuro akhrajat kan ganduɗa ene yaltinma ɗum yimɓe mum a halakanahum heewi wuro wago noon ɓurgoto hewde doole min kalki ɗumen ɓurgo wuro ma ngo hewde doole ɓurɓe ɓen tidde min kalki ɗumen woko ayyini afa man kana ala bayyinatin walla fala nasira lahum balla alanaɓe nde halkare amen aremaɓe nde ɓe ngala balla man haɗa ɗum afa man kana ala bayyinatin yeti mo ganduɗa ene wone hujjaji peeñi min rabbihi ummorade jomum hono julɓe ɓe yeti oɗo kaman zujjina lahu ene wayno mo ganduɗa ene suɗana ɗum suu amalihi bonde golli mum ene golla ko boni meeɗa gollide ko moƴƴi te omo golla ko boni fara'ahu o yiya golle ɗe hasanan ko moƴƴi aɗa waɗa ko boni te kadi jiyata mbatta ko moƴƴi wattaba'u ndewi ahwa'ahum belade mumen e rewde jalaŋeji ɓeɗo la mathilata baynahuma ɓe yeru Allah hakkude men o koye gonga woni ene rewa Allah ene wela ko waɗata ko o koye camte woni ene woofa Allah wela ko waɗa ɓe ko goto masalu sifa aljanna allatina on aljanna wu'idal muttaquna mo ganduɗa julɓe ɓe ene podana o omo haalanmano on sifori mo sifano ma aljanna no wayi o wi on aljanna fiha anharun ene nder aljanna he calli min ma'in ndiyam gayri asinin ɗam wona ngamto jam ndiyam ɗam amtata ndiyam ɗam siccani andi ndiyameje men ɗega so ɓooyi wayloto watta liwde aljanna noon ndiyam mum ɓoyde e loonde walla ɓoyde e girbe waylani ɗum te amtude wa anharun ene to aljanna kadi calli min labanin kosam lam yataghayyar da'amuhu waylata ko nyamde mum da xambe mum waylata calli kosam ɓira ɗam nan toon wanano ɗam ga kosam so wali tan lammat kosam saydo cuunen ɗam so wali tan lammat aljanna noon ko ɓira ɗam tan ala dawa waylata ko nan toon ko toon kosam woni bab saɗa yiɗi pullo wiya min ndemi yiɗa so wona gawri sa addi gawri mi yiɗa to ko seetan jogiɗa kosam woni ko to tawde ko bem peƴƴe dogata toon kosam woni bam te ko ɓira ɗam a yarat ene dahmi ene weli ene ɓuuɓi ene safi ala remam wa anharun ene toon calli kadi mbaɗen ceerno eyyi ene toon calli mbiɗen min labanine kosam ɗam ganduɗa lam yataghayyar lawnuhu ɗam waydaki mbaadi mum duusi noon kosam aduna yaltata koye en wa anharun ene toon calli kadi min khamrin sangara lazzatin dahmuɗo lisharibina wonande yaroɓe calli kadi sangara toon goni ben peƴƴe weddoto siida oga sangara ko ciccuɗo welade wa anharun ene toon calli min asalin e jumri musaffan laɓɓinadi
njumri labbinandi siwtataake ko calli bem peƴƴe njumri ton njumri no baba din sa yari men arataake jebet o wi luutiɗo ni ga njumri fa innahu ndi ga njumri yakhrujuhu bi khurujihi min buduni nahj wana yalta koye deedi buubi wala ha buubi ñaaki yukhaliduhu samu jiya beɗe jilla hen gueɗe bibje en gueɗon kew ko janta hen wana ma siwten Allah wi wala hum ne woni be fi hatu aljanna fasangaji min kulli samarati e dendangal be sonoje wa maghfiratun e kafrangal min rabbihim marade jom mabbe fa huwa radina anhum Allah ene welabe mi ihsani ilayhim Allah ene welabe ene majjedi be fami jiida e aduna wana sabu aduna en saaji Allah majjan ma en saaji kadi Allah tikkan to non dum ala yati jogiido deedo gede o yeti oɗo kaman huwa ene wayno on mo ganduɗa khalidun finnari ko casowo jeygol o suɓu yerne ma an ndiyam hamiman gulɗam ndiyam ɗam faqatɗa am ahum ɗam taƴa tekteki maɓɓe yaltira caggal ɓeɗe nanti joguiɗo ɗeɗo gueɗe aljannaji ɗiɗo kosameje ɗeɗo e oɗo jogoɗɗo nadde jeygol yerne pane ɓe ko goto wa minhum ene hefereɓe man yastami'u ilayka mo ene heɗoma so tawi aɗa hubbina ñande aljuma ɓen ko naafiqeɓe hatta ida kharaju ha so ɓe jalti min andi ka ɗo gonnoɗa ɗo so ɓe jalti qalu lilladina utul ilma ɓe mbiyana hunde e sahabaɓe ko en abdoullahi ibnu salamin ndo abdoullah ibnu abbas ko en abdoullahi ibnu abbas walla abdoullahi ibnu mas'ud ɓe namdo ɗumen e jalkidde ɓe gona wiide maza qala anifan nane ne gonɗen dumande ko haalanno maza qala anifan nane ko haalanno min jahi tonini dille kono min nanani ni mi haqqilam da naafiqeɓe ɓeɗo minhum man yastami'u ilayka ene maɓɓe me e keɗo ma so aɗa hubbina hatta ida kharaju min indika ha so ɓe jaltiɗo gonɗa ɗo qalu lilladina utila ilma ɓe mbiyana ɓen rokkanoɓe gandal ko en abdoullah ibnu salamin en abdoullah ibnu mas'ud en abdoullah ibnu abbas en ɓe mbiya ɗumen maza qala anifan ko haalanno nani wona sabatas haala aɗa heeɗi mbiya ko haala ko sabatas enen e mbayatno hen saji neɗɗo jooɗo e hakkude bato hunde haale ha gasa min nane kaɓe kaala to min de mi hejjidi kaɓe kaalanno ɗin vraiment aɗa heeɗino haqqille ma ala en tan ceer sanno wino ko goo fof ne heɓa ujunnaje temedere tan a ejjitta ani fat firta ko nane hada qala ani fa keɓe kaalanno nane ulaika alladhina allawi waɓeɗo goni ɓen ɗaɓa allahu ɓe allah ombi ala qulubi e ɓerde mon keferu wattaba'u ahwa'ahum ndewi belaɗi mon e naafiqagal walladhina hatadaw ɓen ɓe ganduɗa ko fewɓe ɓe noon hono julɓe ɓe ɓen kam zadahum allah ɓeyda ɗumen hudan peewal wa atahum allah longinaɓe taqwahum kulol maɓɓe allah longinaɓe hulti ɗum kala ko ɓe ndentorto nadde jeygol allah longinaɓe ɗum fa hal yanzuruna kamɓe hefereɓe makka ɓe pandaki illa saata so wona darga an te'tiyahum nde arata e maɓɓe bagataten ne betti darga ɓe pati tango ha darga daro ɗum ɓe pati kono noon faqad jaa saraɗuha darga de suwa darade kono maaleji mum komo ngari faqad jaa saraɗuha maaleji darga ari de non allah wi gila ñande qur'ana jippi allah wi maaleji darga tellima enen kam ngari koko yetti eyyi famen faqad jaa saraɗuha maaleji darga ene yadi sabu ene maaleji darga nelede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam koye maaleji darga jeya ene darga lewru sekanade nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam koye maaleji darga jeya ene darga asaman o waade no curkini koye maaleji darga jeya heddi tan ko nangue fuɗare hirnangue heddi ko yajuuje ne majuuje en jalta heddi ko annabi Isa ara heddi ko amma mutanɗe leydi ɗe ɗum waɗi leydi ñana kala nana e muta walla o wi ko mutanɗe ɗe kam ɓurɗe mawnude ko tati mutande to ɓuri woɗɗude funnangue mutande to ɓuri woɗɗude hirnangue e mutande wodere e duunde arabeɓe ɓeɗo so mbaɗi fama darango waɗɗade e daaba o
allawi fa anna lahum holno wodiran tabe idha ja'atuhum so tawi darga are mabbe holno wodiran zikrahum cifturgol mabbe holno be cifturta Allah so darga dari ma cifturi Allah ko fa'idu la yanfa'u nafata fa'alam andu annahu ko woni fi la ilaha kando rewede e gonga ala illa Allah so wana Allah duma hen ada anduno ko beydo dumade hen tan ala kay anduno du walla ko duma hen tan anela Allah ko nela do halda kono non ko enen dimi wonela do halde sedo de wonno qur'an o jippi ko enela damiru o koy makko rutto kono ko enen ji nelaɗo kam majjani ɗum ko enen ɓe ganda Allah ɓe enen mbiyete en gandu ɗum nelaɗo ken andunal bal wali kulli mu'minin ala enen bi zalika bi anna Allah bi an o wiyo wone gandal ma wonde la ilaha illa Allah illa ma'buda bi haqqin illa Allah deweteɗo e gonga ala so wana Allah tagi rasul sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah dakhala al janna nana sallallahu alaihi wasallam o wi kala maydo Allah ene andini dum dewetedo e gonga ala so wana Allah on ko nato aljanna wastaghfir li dhanbika imsino sabu bakkar ma wiya nana sallallahu sabu bakkar ma inela jigi bakkar o wi aha ko li tastanna bihi ummatuhu bele nyimtinamo dum leñol makko ngol kanko ala bakkar ko bele nyimtinamo dum leñol wa qad fa'alu sallallahu alaihi wasallam inni la astaghfirullah fi kulli yawmin 100 marra nela Allah sallallahu alaihi wasallam wi nyalam fof mbodo imsinodo Allah temedere lawol wana dum tidene ko mbada dum ko biida dum ko biida wadde ko nela Allah wadanno ande hebe ko day Allah be jangani Allah ko be hasideji ko hadise na de yiri wada dum tene laado ala bakka ni ali sino se o pulu woppi ni wana day ne laado mo ganda ala bakka de wada nyana fo temede ni ali sino mo ganda meeda wadde ko moji don ka ko fori ko mayde wana on kay temede ne ko se Allah boni be puy bismillahi konon dum woni non wastaghfir li dhanbika imsina sabu bakkar na walil mu'minina imsina da julbe warbe wal mu'minati e julbe rewbe nani won fi ikraman lahum sabu teddina bi amrin nabiyihim bil istighfar lahum sabu yamirede annabi mabbe ni imsina nod wallahu alla non ya'lamuni anni mutaqallabakum firri torde mon so on gummi ma gese mon odon paati galleji alla ne andi wa mahwakum tapporde mon jamma so on lelima alla wi en andi ay huude suudaki alla la fo mata was andon wa yaqulu alladhina amanu be ganda gongdinbe alla enen biya lawla nuzilat suratun ko hadi jippini simore tawa simore de jangtowol jihadi ne hen julbe be gona wiide na la Allah yo simore jippini jihadi haale min tampi min kabaybe Allah fa idha unzila suratun so tawi jippina ma simore muhkamatun nyenyande taw ala fo ko momta e mum o zukira fiha hala e simore alqitalu hare ra'aita alladhina jiya ben fi qulubihim be ganda ene bedde maradun nafiqago be ganda nafiqe be so simori wi kaboyde den simori jippi man jiya nafiqe be yansuruna ilayka e be puttinma gite be darma nadara darande al maghshi alayhi mo ganda ko kippado mum min al mawti maide mo ganda maide so tawi are neddo no futtinirta gite ni jiya kambe nafiqe be gite no puttiniri no Allah wi fa awla lahum buri mojjande be atun ko daftare tan wa qawlun ma'rufun e kongol mojjo dum de buri mojjude fa idha azama al amru fatawi fellita mafiyako falaw sadaqullaha sabe gondanino Allah e limanako la kana khayran lahum dum burno mojjande be de afami fa hal asitum yamajo kambe fa hal asitum yamajo kambe walla yamajo onon in tawallaytum so on dunkitima onon nafiqe be ga gali manago yamajo an tufsidu fil ardi
bonnon leydi ndi woto qaddi o tajon arhamakum ayba masalan anani de en e meje mon duttodon e keferu ulaika gande non ben bonnube ulaika alladhina ko ben goni ben la'anahumullahu be Allah hudi dumen al asitum yama jow onon famide woni non fa asammahum Allah faadina be ganande gon wa a'ama umna absarahum gita mabbe galawol pewal afala yatadabbaruna alqur'ana allawi ko hadi be micho e qur'ana fa ya'rifuna alhaqqa be ganda gon am dacuni ala qulubin ene berde wonande be de aqfaluha kannaruji mum kannaruji nanay berde hene coki fagde nanata gon innal ladhina irtaddu satawi ko be ganda ko jartodin dutti ala adbarihim e mumen min baadi caggal mata bayyana lahumul huda caggal de feñani be pewal allawi ash-shaytanu saydane sawwala lahum kanyum woni cudando be ko be badi ko wa amlalahum saydane o ene wonnabe ene yinnabe woni amlalahum yaani majjini be tan ambimi wa amlalahum saydane majjini zalika ay saydane majjinde net bi annahum sabu kambe galu be bino lilladheena karihu be ganda ene ngani ma nazzalallahu ko Allah jippinta ko be biidumen kambe naafigeebe ko sa yi Allah bonni golle mabbe daalu be biino lilladina wonande ben karihu be ganda belaka ma nazzalallahu ko Allah jippini be belaka ko Allah jibol ben hefere be makka be bi ben kambe naafigeebe biidumen sanudi ukum min dafto on fi ba'd al-amri yoga e gede mamin ballu on e anjene laado sallallahu alaihi wasallam mamin ballu on so tawi julbe be biine jihad min banna berde mumen be kalno dum non ko sirru Allah no weeni Allah wi wallahu ya'lamu Allah nanne andi asrarahum cuudgol mabbe kebe cuuda ko Allah wi andi dum fa kayfa hol alhali mabbe idha tawaffatuhumul malaikatu so tawi malaikaaji di baribe yadribuna ene piya wujuhahum jesa mabbe wa adbarahum e cagle mabbe zalika goldo bargol bi annahum sabu kambe ittaba'u be dewi ma askhada Allah ko ene tikkina Allah dum be baji wa karihu be ngani ridwanahu ko ene weltina Allah kala golle beltinoje Allah be bela adum tagi non fa bada amalahum Allah ne bonni golle mabbe ama hasibal ladina dacuwi be don be sikko am dacuni hasibal ladina sikki be fi qulubihim be ganda ene berde men maradun ko wete nafiqaw be cikkan non ko Allah yukhrijallaha Allah jogo Allah yukhrijallahu Allah yaltinta adaghanahum ganguji mabbe dibe gani nelaado Allah di be cikkano ko Allah jogorani fenyinti Allah wi walaw nasa'u min belanoma an Muhammad da araynaka humma min kollebe min gandinnabe holbe fala araftahum non ma andirbe bi simahum e mandeji mabbe wala ta'rifannahum wallahi ma andirbe fi lahanil qawli e nyawde kongol sa wonde mabbe jiya e be gaybina jul ma andirbe dum wallahu Allah ya'lamuna andi a'malakum golle mon wala nabluwannakum Allah wi wallahi ma min jarribo on ona min jarri anani ma min jarribo on min jarriboro on jihadi e ko wana dum hatta na alama hamin ganda gandal pendi al mujahidina be ganda ko habetebe min ko mon wasabirina e munyobe e jihadi e ko wana dum wa nabluwa min jarribo akhbarakum khabaruji modon e doftogol modon e gofkol mon Allah min peññina dum min kolla yimbe be innal ladina kafaru be ganda ko hefere wasaddu paddi an sabilillahi galawol gon wasaqur rasula mulurondiri enelaado Allah min ba'di caggal mata bayyana lahumul huda caggal de Allah feññina be peewal ummorade mum Allah wi lan yadurullaha shay'an edo be mbawa lorlude Allah hay tus wasa yuhbidu ma Allah bonnu a'malahum golleji mabbe kebe cakurino e kebe banno pop Allah ma jippin ma bonnu nyalama walde badri kambe beedo heferebe heebe mabbe gaddi kanyum nyamminta yimbe be e jihadi nyamminta heferebe e jihadi wode ma aldube mabbe be mbi njehen
kala nde kewi min mboɗo jogii gelooɗi ɓe ñamminma Abou Diali hirsani ɓe gelooɗi 10 goɗɗo ne wiye Safwan hirsi gelooɗi 9 to Asfan goɗɗo ne wiye Sahalu on hirsi gelooɗi 10 to nokku ne wiye Gadidi ɓe majji noon ɓe jeehi haɓe woyi ɓe goɗɗi ɓe majji nde ɓe majjine ɓe ngoni ñalawma kurɗo ɓe nonki yitude laawol eywa biyeteɗo Cheybatu on e hirsini ɓe gelooɗi 9 ɓe mbaltoye nokku ne wiye Abouwa eywa Muqisil Jahmi on e hirsini ɓe gelooɗi 9 Baba Abbas Bamnira Cawdiɗo on ne nden ko Kefeero hirsini ɓe gelooɗi 10 eywa biyeteɗo Harsu on e hirsini ɓe gelooɗi 9 anayi Abou Bohtari on ne nde ɓe ngari haa ɗo Badri ɗo hirsini ɓe gelooɗi 10 biyeteɗo Muqis kadi hirsi kadi gelooɗi 9 goɗɗi hankkandi ɓe cohliri hare ɓe ñaami ko ɓe joginoo fof ha laaɓi ɓe ñaamori kis eɓe ñaama tewtande ɓe noosa ɓe mbaɗa to na mayre ngerɗi ɓe kamɓe Allah wi lan yadurrullaha shay'a wa sayuhbiduma Allah bonno amalahum golle maɓɓe ya ayyuha alladhina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah adi'ullaha ɗoftoɗe Allah wa adi'ur rasula ɗoftoɗe nelaɗo Allah wala tubdilu hoto bonnire a'malakum golle mon goofi innal ladhina kafaru ɓen yedduɓe wa saddu paddi an sabilillahi ga diine Allah summa matu may wo hum kuffarun ko ma hefreɓe Allah wi falan yaghfira Allahu lahum Allah jogorani yafade e Allah yafata goɗɗo fala tahinu Allah wi hoto lo'e onon julɓe ɓe wa tad'u nodde ila salmi fewde beldal nodde fewde l'islam oto lo'e oto kaaɓe badde maɓɓe kamɓe heɓere ɓe Allah wi wa antumul a'lawna onon goni fooloɓe wallahu ma'akum sabu Allah ene wande mon walan yakirakum Allah jogorani ustande on a'malakum golle mon innamal hayatu dunya ay gurnam aduna e sohlirde ɗum la'ibun ko pijinegol wala hum ko belade wa in tu'minu so on gonɗini Allah wa tattagu on kuli Allah ɗum kom koye gueɗe lahara jeeya yu'tikum Allah rokka on ujurakum jeenari mon wala yas'alukum amwalakum Allah namdaki on jawɗele mon pop ala Allah namdi ko asakal sinu ya nan asilema tokkari anane umu amwalakum Allah namdaki on jawɗele mon pop Allah wi ko farla hen asakal ko tan namdi on sabu in yas'alkumuha so namdim on jawɗele de fa yuhfikum ma mettu on ma satte mon tan fa yuhfikum satta e mon so wi on yo gaddu jawɗe mon ɗum sattete mon afami fa yufikum in yas'alkumuha so namdim on jawɗele mon fa yufikum o sattini e mon o fantinima e moɗon afami tan tabkhalu dawon o yukhrij dawre nde yaltina adghanakum gangumo l'islam ha antum onon ha ulai ehe mon be tuda awna odon noddeli tum figu bele nafgon fi sabilillahi dina Allah faminkum ene mon man yabkhalu ene mon be ene dawa o man yabkhal qamala winon fa inna ma yabkhalu an nafsihi ko adawi ko koy makko arsat wallahu al-ghaniyyu Allah woni jondini do gana fangeji mon wa antumul fuqara wonon goni harujinde fewde Allah wa in tatawallaw so on donkitima ga doftade Allah yastabdil qawman Allah wostito yimbe ghayrakum be gona onon mala yakunu lumtinabe be ben laata ko amsalakum ko yiruji mon ben ko doftobe Allah be gonta sayse suratul fath simore de ko non de wiete madina jippi ayi de ko nogas e jeenay wiyama nde do simore sababu jippade nde hitande jeego ɓiire fergo nelaɗo Allah nelaɗo yaltide ujunere e temedde nayyi sahabaɓe mum e pay Makka eɓe mbaɗoya umra ɓe karminani umra ɗo nokku no wiye Zul Hulayfata nelaɗo ñande hen ne jogui 9 ngeloba ne waɗoya hadiya to Makka yimɓe heddiɓe ɓe ne ndendini temedde 9 ngeloba ene mbaɗoya hadiya nde ɓe ngari ha nokku no wiye Hudaybiya ko wuro hakkude mum Makka sa hirndita jofoyat nelaɗo sallallahu alaihi wasallam neli Ousmane bun Affan yo ya haalana Makka naɓe ɓe wonde o arani haɓede arimo tan ko juurade suudu Allah ɗum goɗɗum ala yeɓe gandu ɗum ɓe Seydina Ousmane yeehi ɓe nangi Seydina Ousmane ɓe cokki ɗum kamɓe hefere Iblis no wonti payen ari gagal nelaɗo en goni ga fa asha'a iblisu fi sahabati anna Ousmane qutila
o haalani sahabaɓe kanko iblisa wonde Ousmane mo Mouhammadou nelno nder Makka o warama ɓe ɓeɗɗe ɓe bona ɓe natira haare joni noon nela sallah sallam noddi sahabaɓe o yiya ɓe ngar ɓe mbay odira eɓe pellita eɓe naata e wuuro he haare ɓe mbino ko ɓe natirta haare kontade mbari Ousmane agan ko haare nde haala ka yeno yi hefereɓe Makka ɓe kuli ɓe goppi Ousmane arti ɓe garti noon ɓe gone ɗaɓɓude e nela sallah sallam yo tinno nde ɗo hitande yo rutto mo wuuri mum aroya so tawi aroyi mo wuuri wona ɗon balɗe tati nelaɗo kise daktini kañum e sahaba mum ɓaati pembi kirti ko joguino hadiyaji ewa kooti kono noon eɓe cuni goram eɓe mettini hen Allah noon yiɗi muññiddeɓe eɓe koota itta sunnu mabɓe Allah jippini nde ɗo simore nelaɗo sallah sallam ne yaaha jamma ari ha nokku no wiye karra al ghamim o cangol yeeso nokku no wiye asfan hakkude Makka e Madina ɗon cangol ngol woni Allah jippinima ko inna fatahna laka fatahan mubina rasulu sallallahu alaihi wasallam wi jippinama am e oɗo jamma hande simore kayri ɓurmi yidde kala ko nanguine fuɗe dow wonde inna fatahna laka fatahan julɓe ɓe keɓɓiti mbi hani an mari Allah ka ya rasulallah an de kam Allah moƴƴanima bela wodanima Allah feññinanima ko jogori waɗanoydema ko julɓe ɓene ko jogori waɗanede Allah jippini kadi liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar ayati fawzan azima woni bismillahir rahmanir rahim Allah wi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah innanu minen fatahna laka min ñawanima fatahan ñawore mo binan feñde wonde ñawore liyaghfira laka Allah bele Allah yaforo ma sabu jihadi ma taqaddama ko ardino min zambika e bakkatuji ma wa ma ta'akhkhara e ko jogori aroyde fof Allah wi yafima Allah wi yaafima mom ko bannoɗa ɓenni yaafima ko jogoɗa wadde Allah wi yaafima wo yutimmu walla wo yutimma ni'matahu Allah timmina nema mum alayka e ma wa yahdiyaka o fewnirma sabu jihadi siraɗal lawol mustaqiman poccigo wa yansuraka Allah walluma nasaran ballal azizan ngal ganduɗa ko teddugal ngal ko yera ala wondude mum walladi kanko woni on anzala sakinata jippinɗo kuɓide gol fi qulubil mu'minina e ɓerɗe ɓe ganduɗa ko julɓe liyazdadu imanan beele ɓe ɓeydo gomɗinde ma imani wonde gomɗingol maɓɓe ngol Allah wi ko awalillahi ko Allah tan jeyi junudu konuji as-samawati asamanuji wal arde leydi so welama wallude diine makko taw wana onon so welama waɗa omo jogui konuji ɗi ganduɗa bawɗi heɓede taw jiyata so Allah wutti yimɓe ɓowɗi cikkoɗa enen ndeeƴ ɓowɗi tan no wayi hamnade ni so Allah wurti ɗo e mama nafatam Allah wi ne jogui konuji ɗi ene haɓere e kefere taw wana onon o yamiriri on ko yo on kaɓoy ko mbeɗa on naata aljanna kono kay so wonti kay yidde wallu diine mum mo wawi omo jogui so wuti joni baroɗo yo cokko e wuuro he baroɗo taktake eɗen ñalla jaam Allah ko kañum woni wela kono so welama kay ko lawol ko ɗore ɗor wonata ɗone ɗon to baroɗo he so ñalle jorgol ñan hen a woytaki goto fof galle fof tan mbaroɗo darima tama galle hay babagal goto he a woytade galle fof tan gonɗo e wuuro he mbaroɗo dawɗo tama galle ha jaltat ñan hen de wattitaki Allah ne waɗade ko ɓuuri ɗum wa kana Allahu serani Allah aliman ko ganduɗo tago makko hakiman ñeññuɗo e golle mum Allah wi waɗiri jihadi o ko li yudkhilal mu'minina bele o nanna julɓe ɓe haɓaɓe ɓe wal mu'minati e julɓe rewɓe ɓe o nanna ɗumen jannatin guese tajriɗe enen doga min tahti aylis walan haru calli so ɓe naati toon khalidina keɓe ñawanaɓe casal fiha toon wa yukaffira anhum o yaafo ga mabɓe sayyi'ati bonandeji mabɓe wa kana latima zalika ɗum ɗon endallahi to Allah to fawzan ko malal aziman manga wa yu'azzibal munafiqina o lefta nafiqeɓe worɓe wal munafiqati e nafiqeɓe rewɓe wal mushrikina rewoɓe Allah rewoɓe jalaŋeji worɓe wal mushrikati rewoɓe jalaŋeji rewɓe awannina ɓe ganduɗa ko jikkoɓe billahi to Allah to wanna sawi jikke bon alayhim ali wi wone mabɓe da'iratu jilidi as sawi bonande yo kuddi Allah wone mabɓe wa ghadiba Allahu alayhim Allah tikkaniɓe wala anahum Allah woɗɗiniɓe yurmede mum wa a'addalahum Allah heblaniɓe jahannama jeygol ne wiyeni
fasa'at boni non masira rutorde tawde ko jahannama walillahi Allah ene woden dum junudu samawati wal ardi konuji asaman konuji leydi wa kana Allahu serani Allah azizan o kattido e laamu makko hakiman nyenyudo e golle mum innanu min arsalnaka minni linama shahidan ka seede elinyol ma anani de wo mubashiran ka beltinowo e der diine e aduna he nato nagol aljanna wa naziran ka jertinowo kala calido e nadde jeygol Allah wi wadiri non ko li yu'minu billahi bele be gomdina Allah wa rasulihi be gomdina nelal Allah wa yu'azziruhu be balla Allah be balla nelal Allah wa yu'aqiruhu be mawnina nelal Allah be mawnina Allah wa yusabbihuhu be cerna Allah bukratan subaka wa asilana kihid innal ladina yubay'unaka be ganda be enen bay inoma to walde Hudaybiya bay inoɓe ma toon ɓe innama yubayi'una Allah ay ko ɓe mbayi ko Allah wana an biiɗo yoɓe ɗofte on koot o ɓe jeeɓi ɓe mbayi ma ɓe jeeɓi ɓe koota o Allah wi wana an ɓe ɗofti ko min ɓe ɗofti sabu man yudi ir rasula fagaɗoɗa Allah kala mo ɗofti nelaɗo Allah ɗofti ko min ndeke so ɓe mbayi imamama e hoodde eɓe goppa haare nde wana an ɓe ɗofti ko min sa ɗoftima nelaɗo ko Allah ɗofti innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihi jungo Allah e hattan mum ede dow juuɗe maɓɓe nde ɓe tottuma jungo nde ko min ɓe totti faman nakasa noon oɗo ahdi mo ɓe gadodiri e ma kala pirtuɗo oɗo ahdi fa innama yankusu ala nafsihi ko firti ko koye makko artata oɗo ahdi mo ɓe gadodiri e ma eɓe ndewa Allah ha darga daro paama wana an ɓe ɗofti ko min se ɓe pirti o aadi noon ko min ɓe ñamfi wana an wa man awfa on mo humni bima ahada alayhi llaha ko aadodiri e mum Allah on mo humni ko aadodiri e Allah ko fasa yu'tihi ma Allah rokkumo ajran jobdi aziman mawdi sayaqulu lakal mukhallafuna ene jogori wiidema ɓe ganduɗa ko lundaɓe minal a'rabi e eggi hoɗi en lundinoɓe eggi hoɗi e fulɓe ɓe jahanoɓe ne jahaton Makka nde andi won nelaɗo wino ne rino e guure saraji julɓe fo yo ngar fulɓe noon ko hen koye jamnoɓe Allah ɓe jeeno ɓenne nelaɗo Allah wi yo ngar jaha woodi noon ɓe garani cali arta Allah wi so on gartoyi maɓe mbiye minen de kam sagalatna amwaluna wa ahluna minen de hadno min yaade soklino min tan ko jawkal kal so min goppi kadi alaade min goppi wa ahluna e koreji amen ɗum tan ɗum noon fastaghfir lana imsinano min to Allah eywa hankanti ko min jaadane mako Allah ɗon jippini aya o e fennude ɓe ene andina ɓe keɓe kaadi ko wona gon Allah wi yaquluna bi alsinatihim eɓe kaala e ɗemɗe maɓɓe e wiidema wonde ya imsinana ɓe ma laysa fi qulubihim ko ala e ɓerɗe maɓɓe kul wiɓe faman yamliku lakum hol bawɗo nafte on min Allah e lefte Allah shay'an hunde in arada bikum darran so tawi Allah muyani on lor yiɗi waddemo lor hol bawɗo hadde aw arada bikum nafa'an walla so Allah muyani on waddemo nafoore hol bawɗo hadde bal ɗaccuni kana Allahu serani Allah bima ta'maluna ko golloton khabiran ko kumpitiɗo bal ɗaccuni onon ɓeeɗo fulɓe zanantum on cikkiyo Allah yanqali bar rasulu wonde nelaɗo artata wal mu'minuna on cikkino julɓe duttotako ila ahlihim fewde ko abadan ha cey nde ɓe mbayni on eɓe jaha Makka eɓe kajjoya eɓe jaha umra onon ɓeeɗo on piɓano eɓe garta e gurdam maɓɓe piɓɗon koɓe mayoɓe ɗum hanno on yaade wo zuyyina zalika ɗum ɗon suɗa fi qulubikum e nder ɓerɗe mon o bone suɗa e ɓerɗe mon wa zanantum cikkuɗon zanna jikke asawi bonɗo jikke bonɗo jikkuɗon jikke wonde nelaɗo artata o kuntum laati ɗon qawman ko niɓe buuran halkiɓe gonɗon yimɓe halkiɓe oɗo jikki gande wa man lam yu'min billahi kalama gomɗinani Allah wa rasulihi gomɗinani nelaɗo Allah fa innano minen a'tadna min padani lil kafirina wonande hefere ɓe sa'iran jeygol walillahi ko Allah tan jeyi mulku samawati lamanteri asaman wal ardi lamanteri leydi yaghfiru liman yasha'u Allah ene yaafo mo wela hol kado
wa yu'adhibu man yasha'u wa ma lefta mo wela hol bawda hadde wa kana Allahu serani Allah ghafuran ko jafaton rahiman jurmoton o wi sayaqulu al mukhallafuna ene jogori wiide be ganduda ko lundinobe be be jahanobe haalanobe lamaji di kalden joni di ebe jogori wiide idan dalaktum so tawi on duttima on bellitima ila maghanima fewde galle e takhuzuha ha nango yon don gande e biya zaruna nattabi'ukum so on gummima odon jaha odon kaboya e wewbe habde be janana so on kabe mumen ko on folobe kebon ha heewa be mbiya ngoppe min jaada e modon zaruna nattabi'ukum ngoppe min jaada e modon kambe lamaji fulbe be non be mbiya zaruna nattabi'ukum allawi yew goram yuriduna be muy e wiide yo ngoppu be jaada e monde be muy hen tan ko an yubaddilu de be goccitto kalam Allah hala Allah allawi be jogorani rewde mon ha cey jon se be mbiya be dewa e modon wala be yidi ko fennude ko Allah haali ko allawi du wonata allawi ko be gonta rewe mon ha ce on gonta umma be dewa e modon joni son payayaade be mbiya zaruna nattabi'ukum goppe min dewa e modon Allah yuriduna yubaddilu kalam Allah be muy ko wostitaade haala Allah ko Allah wi wonata ko be mbiya be mbada dum en wana ulwibe haala be nana be nanta pular mo sikki Allah wi haala be nana wi be lan tattabi'una on jogorani rewde amen ha ce onon minen on gonta rewe amen kazalikum dum man qala Allah ni Allah wi on gonta rewe amen dum non hortapine min gablu gila ko bul adi gartugol aben Allah wi non dewata men dum non hortapine min Allah wi sabibe non yew goram fasa ya quluna mabbe biyoy pal tahsuduna na accu on kasidima min tan e min biye min jaade mon min gadda galle biye min jaata on kasidima min tan tahsuduna na Allah wi bal daccu kanu be lati malaika hona be pamata illa qalilan sawana se Allah wi qul lil mukhallafina wi ɓeɓe ganduɗa ko lundinaɓe ɓe jahano ɓe minal arabi eggi hoɗi on lamaji ɗi fulɓe ɓe jahano ɓe wiɓe so tawi ko gonga e mabɓe sattuda awna wiɓe mo on nodde ila qawmin fewde yimɓe uli ba'sin shadidin ɓe ganduɗa ko jomiraɓe sembeji cattuɗi so tawi ko gonga e mon mamin ja wolde bani hanu fata hen ngare ɓen ko bon way kono wiyede Gambie yo haɓoy Amérique ni ɓen ko banɓe wona ko gonga mon ngare jeen kaɓoy en Amérique kono wiyede hoore fone haɓe ayde balla e hulɓini hen walla hoore fone ɓe kaɓoy canguel ona e moññat tan heewa walla hoore fone kaɓoy jogel en naggata wurugo foto en nangga ene weeɓi kono joni so hoore fone wiya haɓoy yaye Dakar ene wona walla yara ɓe Wourossogui Wourossogui ɓuuri hewde Allah wi ko gonga mon mbiɗo oɗon jahaade ay mo on nodde ila qawmin uli ba'sin sadidi fewde yimɓe ɓe ganduɗa ko jomiraɓe caɗele cattuɗe jomiraɓe sembeji tiɗ banu hanifatan ɓen mon jahto walla farisnaɓe walla rumiyankoɓe wona ko donto e gare jeen tuqatiluna hum kaɓore maɓɓe so tawi gonga mon kaɓore maɓɓe aw yuslimuna walla ɓe jaɓa Allah mbason haɓede fa in tuɗi uso on ɗoftima haɓoyde maɓɓe yu'tikumullahu Allah rokka on ajran jobdi hasana moƴƴi wa in tatawallaw so on dunkitima kadi kama tatawallaytum honon dumtitoriɗon gongol min qablu ko adino son calima golɗo hono no calorɗon aranni Allah wi yu'azzibukum Allah lefta on azaban lefta aliman muslim son calima Allah ma lefta on lefta cattuɗe nde wiya noon hewɓe kuli wumɓene hen ɗaƴoɓene hen ɓe cellanini hen Allah wi laysa alal a'ma harajun ala e gumɗo bakkar so yahani wala alal a'raji harajun ala e laƴowo bakkar so yahani wala alal maridi harajun ala e mo sellani bakkar so yahani ɓe kam gala hen heddiɓe fo noon wa man yuti illaha kala mo ɗofti Allah wa rasulahu ɗofti nelaɗo Allah yudkhilhu Allah nanna ɗum jannatin gese tajriɗe ene doga min tahtiha e lesmu ala naharu calli wa man yatawalla kala mo runkiti yu'azzibuhu Allah lefta ɗum azaban lefta aliman muslim sadaqa Allahu al-alim.
يا صلاة الفاتح